ndesta ala nde wonta oɗo siko saɗi hay won so nayi barijo bari pullo bayga la ilaha illallah ko ɗum woni kadi asi par fay yetti bagas to fay yalti galle a haalta ko ɓuri ɗum mi renema ko guiri kay haw yalti galle honton anda kam to fay wolis makko sakkos makko e sakkos goɗɗo o woni moyi hoccu barme hoccu barme mbaɗum ko pittirde nasa mimi asuka yeehi noon on asuka yeehi wallahi asuka yeehi noon asuka yeehi asuka yeehi noon galle men weli asuka yeehi noon galle men weli galle men weli galle men weli korka men weli korka men weli galle men weli galle men weli galle men weli korka men weli asuka yeehi galle men weli en jejjiri ken hoore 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 yoni gila station ma montude yoni woni yermo la ilaha illallah am noon am o kabar wel ay ngal muñal wallah ha yo ngommi ɗo mbami hono kono hunde itan hinkina e ɓerdam nde en nañi bonde oɗo debbo o arno tan ko herjinde wuurde meje men o lori kanko ko nayi moni tan o wayni mama mi halmi jiɗi aɗo yati o yarani jam mi ɓe nañi bone o yarani jam ha hay so artine mawru ɗo min kam mboɗo andi o bandiraɗo gorko a tininam ndigal nan tida so yino arta mboɗo andi kam affaire oɗo kalis aɗa andi kala jiɗa desa ɗon ene ƴame kala mo muñiri allah ma allah waɗa feere ha ata enen ko ma maaya allah andi kumpa goɗɗo toon gonga kono ay joni kono puttinɗa gueɗe ɗo wallahi aɗa ndaara ɗo o wiyanma nani adu foof seeɗo yani malade laabi de ay muñal tooñe muñal weeɓani weeɓani muusi noon ni wel noon a ñande allah ne yomma ay jeer musiki gonga ƴew hande mbami ha yahanam aɗa jeere mbaɗa hande softude colel aɗa andi so colel nangamane ɓore so ɓoccirima On o tawi- wayata ni mbaɗa kono colel ɓocciringel ɓorum a yiɗi jeere winoma bohara o ƴewane daniwa foƴ mawɗo jeere bo harba mawɗo jeere hoore nde manna ham ɗum musat no kewɗa wadde ni no kewɗa waɗandemi ni mbaɗa hen ñeeho manna hame boolel nikkel kesel ngel wattina hami maayi a wayru ɗum mi wayni jaam a yejjitan ɗum mi jiri wano kay sa ñaami ɗum hannde a ɓuutat malla ne doga a ustat dose a ustat seeɗa seeɗa mbaɗantumani assalamu aleykum aleykum salam mbaɗon gon on celli mawɗum ni am camoni am cama o yaltide o yalti mbiɗa o yalti yalti an noon ne garɗa ɗo e galle he fof ko fayri garduɗa ko ɗum woni kadi o ƴewat he baylele am cama wala ɗo an ala ɗo o yalti har gay haalde mbaɗon amen sessan haalde min amen mbaɗanɗo waɗa ɗo kono waat sessa eyi am cama wala ɗo haalde amen ko minen goni ɗo he mbaɗen sessa oɗon gandi ko jeewi imin On ko mbaɗa ɓuri seeɗa min jam. anndude ko ƴewata ka yaddade min haaldudema ko ɗum woni an bayle yo arga on fala he ala in kay paɗe alna ham ko mbaɗami paɗe i on yaha mbiya ɓono paɗe ɗum kay paɗe tawani paɗe ana selliya ana selli he aɗa wawi cinima wala Aɗa wawi cinima kala mbiyan aɗa jawɗaɓe min nawa jawdi mon to pamɗa jawɗi min nawa jawdi makko to pamɗa jawɗi to pamɗa kalisam to pamɗa kalisam aɗa woppa jawdi walla woppat ala an kam guelle heɗuɗa guelle wuri guel rof mo jiiɗa wadde mina maya maya fanni halma ko mine ɗi oɗon jeeyi mine hammadi jeeyi mi faami fattanni halma jawɗi kalisam a faami mi yiyan jawdi ndi mitten ala kalisam wona gonga a faami wona gonga he wona mboɗo gonga wi kere rek mboɗo wi kere rek mo totuɗa kalis ma to ɗum kalisam ko am tam ɗum kalisam ala ko ɗum ko jawɗi amen ko mine hammadi jeeyi jawɗi amen emin jawɗi ko gongo ɗo wona jawdi mon on seri e waccu accum daro accum daro wona gonga wacce sa daro wacce daro on fiya murgue guel walla kene fiɗa murgue guel samaya jawdi tan mi e waɗa wacce dartami an noon a yon noon mbeɗa her son Ay, kono dara. mi wondi wona caa bon wiya urugal ngal kersuɗa mbiyam wona minen kande gattum ɗo a ɓami kalisam walla ma en kaccirelo yo kay aɗa andi kay sa wonano Wallahi malab. sa wonano ɗayɗa sodata jiiri nder gasa o ganda aɗa rokke debbo a haaldani e debbo anga hay mo yimani ka ɓocconi foftiri e koye moɗon tawa i wallahi mi tiɓi hagade allah e fadde ma an gati ɗo ungal an fanni a koye moɗon fanni a gay bayi woni mbeɗa laaya fulo so hali moƴƴani fulo
ko so lay mo ja jawde men no ja jo jawde men am so andu dañal ko taw ko ko yimbe fof woni ko fo dañi ko so andu abu cham tan ko fo dañi ko so andu tan won tan yimbe no koori hande jahane ngal hulande yaron ndiyam o so tawana en do hande jawdi dimma e mula simi hulande yaron ndiyam ala laaji hulande mun tan di xam na fi kam ko hankadi korko won koy maayde anta hunde wul eno muside no fe wonno wuli non korko fu no musi no wuleki assalamu alaikum haydara don la maaleykum salam hayda dum de ko de kam mo mo heewi no mo gasnan halaj gasi halal c'est bon ay korka neddo yo usto seede ay ko e ko dum la neddo ustade non kala neddo so teena ada usto yimbe ma gandu ala hoora normal ene gandi wodma ko Allah ayno so Allah wodima a filmi ma Allah tiidi ala ko safma ala ko jidda so wana Allah tan e feñat kono so mo ganda ma e ko korka tan karaw saran hoorata ene nyaama wala ne suudo ene nyaama ne nyalla nyamde sapabo be yottino dewlu ko gasat i badano ga sanne na en dañi badano ga gasi Allah fawta ne ko wawa kala ko Allah wi ya wat ta kala wayi kala ko Allah wi woppu ta kala wayi woppude ya sanu yimbe jogo juumi ali tan neddo simmodo jona sigrede wala ya mone sijidi non woppu sigrede ala mi wawa wana gom sigra fo buri wabde woppude binta reedu welna ta hakkille addantama wonde gorko addantama wonde jambaaro addantama yidede o sigrede simmina hawli bodo ko simmi kuda yo Allah ko simmi hakkunde ma Allah simmi jaasi barke dara de jow yam waawa woppude wal ta yi hono manen simmora ko bonin dum hayda kono hayda mbira as-salatu khairu min an-nawm njula mbi ala min wa umma din ewri ta yi minyete dum mo famdu walla mo gidi honoma as-salatu khairu min an-nawm ya jama jula afta tawtuma don tawala ko bonnande e tawala ko bonnande mbiya mi wawa neddo yo woppu wiide no wawa Allah ko fawe men fo eden mbaawi Allah ko wiyen bal fo eden mbaawi kala ko wiyen goppu eden mbaawi woppude Allah yimi do woppu jawdi janande wona halko wima ya ligol ta jogi ala sel ala liggay liggo ala yi woppu debbo janam ras debbo a jogi debbo ma ha don kono ala felmo tan woni yimbe ne kaange tan c'est pas bon wona dum ko non bay ba tawdim do e fayre fayre ne ko bayli fayli bayli lari do on de khalis bayli kayri ko nawde arani addu bayli lari do hena nawde juude koyde no wiyene rindina leydi ndi asamano baylel wi ko wonko jogani da dum yetti do tan namdi ma mi ka wiya ka jaltu inni Allah tan innani to jawdi di gontu min do ki fam abba tan tawa ko ene turi wi ko ene humtana na wongo jogani da dum ko jogani da dum ko non taydi arani yeeyet jawdi di ittir hen ko jogani da dum ko la ilaha illallah wala dum wiete kaadi al jununu fununu albe mbiya al jununu fununu kaadi mbadi ko façon ngaji ndeket be njara koy 2 degré be njara koy 3 be ko 10 be ko 20 be ko sa ay sa hebi sano ay bi sottini do woy baraf sa de bayno de ko sa taw ko sanon am joganda min bel way nyamlaade 200 mi holla mo 200 buri fort 200 200 ko joganda mo hakkuno mo jogontomi ala o wi ko wonko woni hakkunde mon wonko jogani dam d'accord kala ko way wonde hakkunde men ko hakkunde men minen ndi wana on fonno pour hoyen on fonno pour hamara do so humtal jawdi so fellal jawdi so hirsel o hutta o nawa so wada tame gobbe so nawa kam sokuya kala ko mo wiide wadde mi yo woppu hame ara ho yemi kono tawta on do onon dewon kon do kay mo andi kon rewbe on katana non ba kon hoorbe mba on ba sipiral on ba wadde ngarmi ngara on mo yo wada ko woni ko ko law ala o toñi kam ona haalan ko joganda mo bima haydam jogana tous
hay tus mi joganaaki bay mala boy so tawi ko yo haal kanko so wonko jogani mami dam joganaaki la boyette yo laaboy sa haalno ɗo henna noon gandumi ko joganiɗamo min mboɗo ɓe min mbawi sakkude peeje min tottamo ko joganiɗamo ko kono noon tawde a gonɗa koye suuɗade ko joganiɗamo ɗum ko hakkude mon eyi minen kam haaju amen yo gonne somo wara ɗum ko ano wara wona minen soɗayano wona jawɗi ɗi wara mo humta yo po yen a yahata ha jiya neɗɗo aɗa wiya ko 100 degré yara mbiyaɗe aɗa ɗon ɗo kake maɗa yaade